bandiraɓe ɓiɓɓe leydi gambinaɓe ɓiɓɓe leydi sénégal mauritanie ko taki gambi e ko taari ɗum kan an bandiraɗo debbo walla an bandiraɗo gorko kala façon caɗele joguiɗa armi wadduma e ceerno alpha badji toon to gambi ceerno alpha badji noon jooɗi ko toon to gambi nokku no wiye Fuuña kala ɗo gonɗa e nder aduna he omo wawi gollanadema haajuma humto nde tawno golle makko ko jalan o gollirta so tawi ko ƴewgal jiɗɗa o ƴewanma ɗon e nder jalan he tawi ko jawdi jiɗɗa basal woɗɗitoma e nder balɗe tati o hokkatma ma ser e basal walla ko caɗele goragu joguiɗa sa jokkodire makko yorat kon forto liw wiye tet ñaw hémorroïde ñaw ndoham siti foof omo safra ɗum tension kam e cancer foof omo safra ɗum hay jaɓe ceerno alpha badji ene safra e nder une semaine keɓta hoorema 100% walla aɗa wone kaso o gollorma ɗum e nder une semaine walla ko ɓayri jiɗɗa foni tawi e ceerno alpha badji mbimi kala mo wini limto juuma kala caɗele ɗe mbawɗa dañde aduna doɗɗa ha tampuɗa sa hettima ceerno alpha badji ma haajuma hum aɗa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 220 238 53 36 ma heɓ ceerno alpha badji on tawte ko toon to gambi e nder nokko wiye Fuuña. Aissata machallah teddugal ngal weeli wallahi Allah on jonni ha yooɗi wottandi weeli machallah kono noon ko adduno kam ko jaam tan jinnomi ko yewtude e ka Ablaye seeɗa arnomi ko yiide nokku o yiide ɗo koɗɗon saabu hande o ken bandirade kono ko ɓeydi kam addude ko affaire takko ka Ablaye saabu takko no goppirmi ɗum ni sen ballanimo tan ne wawi wondandemo goddum jinnomi ko takko sa jabani kam goppa ha ɓuura oɗo saaha min ɓuura funtodirde makko saabu no jiirumi ni takko joni ñamata yarata neno suni tan kala ɗo jiiɗa ɗum ne ñongi so wima an ko woni o yimami min dewgal ngal mi yiɗa ɗum mi yiɗa dewgal ngal dal no jiirumo ni ɗum ɗon ne waɗimo probléme te ne wawi addandemo goddum ɗum saabi koydam nde arde yewtidde ma mi yaagoma saabu julde balla biye balla hoorema saabu biddo ko paso Khadija a juli tusbar Khadija a juli tusbar Maymun naam an o Khadija woni Khadija dal dede hay bottare ndi ko min jokkiti téléphone makko soni ɗo tan o nooti o yeehi gila nden sorimo e wuuro ha hande mi yiyano mi yiyani mi nanani machallah Alseyne an kam mo innirma teñelle
ko nene ma wala ko bamma inirma ɗo parce que à chaque fois min nani mignon wima tengel an kaldami de tengel mbiyeten tengel mbiyerɗa min da suudi kam hoorema jinmi tan ko oɗo saaha kam ha diwa oɗo saaha goppamo puntodirene e makko ha hakkille makko deeƴa kala ko mbawɗa décidé mbaɗa ɗum kono oɗo saaha kam sinno ko sagam goppa ha ɓuura oɗo saaha ko ɗum ɗon wonno koydam eyyi Kadiata mi nani haala ma kadi min beltima no feewi ko garɗa ko kadi e galle o min dañi hen welamma mawɗo eyyi kono Kadiata ko haalpuen mbiyata ko konngulam koko additimi mi wiyan kadi hammинene mi rokki konngulam te min konngulam mi yiiɗa kono firta ɗum gila jibinami faade joni kala ko kalnomi ɗum firtaki ɗum ɗon mbo sikkima taw ɓiɗɗo mo jibinmi firtata konngulam saabu mo gaddodirmi o komi gaddodirɗo e muɗum ha mi rokki ɗum konngol te ɗum ɗon alay saago ɗum waɗi Maymoun mbiyiɗa hande jewtiden bisimilla ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo men en ifen ndendi hen ɗum kam ne selli a joguima gueɗal ɓe joguima gueɗal kono hande yonti noon waɗ gueɗalam mbiɗa noon mbeɗa haalde makko kaala hen en waɗen yimɓe noon ɓeeɗo ko fiiteɓe tan ha nana ganda woni ko wona e lawol en waɗi ɓeeɗo ko yewtiteɓe en waɗi ɓeeɗo ko duurteɓe kono Khadija oɗo ko yimɓe fiiteɓe o jeeya te inchallah hande so arti mom safra ɗum te mbiɗa kaala hen noon mbiɗa kaala hen konngol boom accidami hen tan a nani kalim ko pourquoi mbiɗa ham ko Alseyni mbiyata alors que tengel noddirtoɗa on saaha mi yiɗa gandami oyayoy Alseyni aɗa weeli noon min a yiɗami mi anduma te pourtant gandumi de ala ko cuuɗmami nderam bowalam ko dañmi fof mi feccema ko gaddumi fof mi doga mi arema hay probléme mo mbawmi dañde e aduna mi yewtita ɗum e jinnaɓam koye ma gara mi yewtide mballa ham hakkille kono hande sa suuɗi ham nino a betti hande franchement a betti ham so yi mi yiɗa kaala hen en haasi hakkude ɓiɗɗe e jibinaɓe mum en heewi bonnude dewle par ce que babiraɗo haalata yummiraɗo naata hen saabu jingande ɓiɗɗo mum debbo te ɗum ɗon ɓe yiiɗi hande hokko surtout an noon mbaɗa hen mandu inchallah so arti ɗo mom ƴetti responsabilité ma timmo foddema makko mo waɗa ɗum ande deeɗoyam a fotani haalde ni mbiɗa fawa hen dande saabu andi min no kalfirɗa kam ni ko noon tigui kalfirɗa Hadija minen foof an woni kilifa amen sinno ko sagam noon goppami yewtida e makko somi yewtide e makko so allahu lamɗo o jaaɓi mataw ngal ɗo jaɓɓal maw yaɓɓit ngal ɗo jaɓɓal ɗum tan ñaguimami mi wiyata woto wonata te ka Ablaye neɗɗo ko gaɗodirda e makko foof ko noon kewɗa wiide e teddugal bawɗo rewde hakkude mon foof mbeɗa sikki biye wo kam ɓurantama sehil ma aduna biye wo ɓurantama sehil ma so yiiɗi neɗɗo kam gona jogoɗa konngol ndena konngol ma mi haɗanimo ɗum kono jiɗmi komi ñaaguiɗomo pour ha diwa oɗo saaha mi wiyatama wonata de mi ittatama e konngol ma kono mbimi ko ya muñanam ha diwa oɗo saaha saabu cukalel ngel ɗo woni ɗo ɗum ne nanggui ɗum no fewi eyyi Kadiata ɗum ñaaguitomami eyyi mi nani kalɗa wallahi mi nani ko mataw kay ko mataw wawata amnade tan ayi Kadiata eyyi ɗum so waɗani ko gadanmi sehilamo ko so waɗani gaska ase tan mi nanne hen foti yallah sur ɗum kay en jettirta ko to yettoyta ko to ɗum waɗi mbide waɗde am no fewi tiiɗam ɗum wawi ɗum wasde wadde heddi kay ko enen fof ñagon Allah tan yo Allah yo ɗum waɗ so ɗum waɗani kay moƴƴani seydi Sall mi yiiɗa noon ñagoɗami hunde mi salo mi yiiɗa saabu teddugal gongal hakkude men noon jagguirɗa ɓinguel amen ha wawi yiiyede yiiɗe ɗum min jettuma e ɗum kono tinno wallam e ko mbimi ko
seydi sall e ala caɗele min kam mbaɗmi tan ko foddam mo fotmi wadde o sabu biddo o ko an jibini kono kadi enen dendi wallahi sabu hande mbiɗa jogui hen part de responsabilité ɗum waɗi joguimi sañ ummade arde e ma meɗe haal meɗe yewtide e ma kono mbaɗi noon ko noon mbiɗa e ala caɗele Allah ko aramani ne waɗi kadi gueɗel gonguel o jamma o yahat tan o jottako hay ñanen ɗo ene ne o haalni kam o wi jamma o yaltuna jamma mo yaha bandiji palimo anani won waji goto falimo faabimo kam wallimo so wonano on hande min ma hande ko goɗɗum kalanɗen ko wona ɗum so arti noon hande so Allahu lamɗo jaaɓi so Allah ittani ko satti hande min makko min kaldan an guinde hen ha joni haalde makko hande mbiɗa haalde makko ala en nandirta hen mbiɗa kaala hen haydara hande min haalata a nani kalim ko aɗa andi neɗɗo fo ɗo dirta e mawɗo muɗum kono hokkam tan mi haalda e makko hande Maymoun ha hande ɓenna woto poɗodiren ay yimɓe poɗodirta te an mi yiiɗa haydara on hakkude men ta sa rena tan gueɗe cukalel ma waɗa won hakkude men ɗum gañmi noon accu mi régle deglam ko somi régle inchallah foof ma gues so Allah jaaɓi te oɗo il faut fiye cukalel fiyete cukalel so waɗi bonne fiyete cukalel sa woynan jang woynuma eyi dede piggal ala ko nafata de eyyi ɗum foof ala ko nafata nafta yo jiɗmi tan jagga hen ɗemgal ma gaccida kam hen ɗum tan kalim te mbiɗa haltude hen a nani kalim ko de ɗum tan jiɗɗa ɗum jinmi sago Allah sago ma machallah a jarama ya ƴeewo kawdit ma eyo tengal la mbiyetemi mi wona battiraɗo e société mi wona bawɗo wurde e nder yimɓe he sibu yimɓe mbattani kam makko e mumen yimɓe nanguirimi ko neɗɗo bonɗo ɓe nanguirimi ko huywere ɓe nanguirimi ko huya gandum ko paaka gandum ko jaasi fijirdam woni ko ƴewde lekki ɓurki towde mi ngabbo dow kala ko wirti kam mi ado Allah e balɗe mum gurdamam woni ƴewɗo kala ɗo jambar wiyete kala ɗo jambar wullete mi ara mi yeeɗum jambaragal mi hefta ko jogimi gandum ko warde neɗɗo gandum ko telde min tan goto sibu mi yiyani batte ɗum e hoore mum Tengalle à partir de hande mo fi widema Alseni vraiment histoire ma ene yurmini mi nani haala ma eyyi joni min meɗen waɗa feere mi rutto eyi gongon tan yallah wallu Dakar no woɗɗi de yallah wallu hen ko noon tan Aissata nam mi meeɗa dañce garɗo wajanade oɗo gorko kajja mi welima mi weltanimama ko beltaninomami foof kadi hande ganduɗa paama hande ɓuuri nde tawno an ka giɗo yeeso e caggal mi andi yidde hakkude meɗen nde wona caahan kadi mi sikkinomo mi weel mami teel kono mi dañi giɗam mi yewanoma noon kono yewen nde iwi giɗo mbo ancataki yiɗɓe ne keewi kono potani wallahi ko gonga neɗɗo no wiya kaari ko giɗam taw wona giɗo ma ko gaño ma wallahi ko koye ƴewde ko wone ma kajja mi andi hande mi laaɓama hande ko an woni ɓiyummam an woni heñaram an woni fittadam saabu mi yi no mbaɗa e ɓiyam o majjani no mbaɗa e makko kala ko wone makko ko an ɓinguelam nguel nde arema anda nana mum e ñaam mum
ko an nihi ɗum niide moƴƴiri teddugal ngal mbaɗanɗa kam ngal mi wuurat tan ma mi jetta ɗum ala fof noon komi waddani oɗo gorko ngam yo boppugal ɗo haala ngal ɗo dewgal mi ronki mi tindi mi daari mi woyi mi yimi mi yimkinima hami tampi mi ronki fodde hakkude debbo e gorko ko baddata mi waɗanimo ɗum fof beele ma hakkille makko runtinno ngol ɗo konngol kono konngol makko ko ɓowto kono Kadja hande mi tampi Kadja mi natti safde neɗɗo Kadja mi natti wonde neɗɗo kala to jaarumi yimɓe mbiyata ko mara an aɗa selli taw min mbeɗa andi ko nguuranmi nder ɓerdam ko min tan Allah gandidi ɗum ala ko ɓuri muusi jogoɗa ɓinguel ma bajjel gotel pota wadde belemma mo ganduɗa hoore ma don fof koliji ma fof ma notoma fini tan subaka goto gorko yo komi dokkowo te somɓe ɓe rokkam mi waɗani haydara mi nawat mi yettuno e ɓinguelam te ko meeɗa yiyede o ngati ɗo ko ɗon tan o ngati Kadja holno mbaɗanmi eyi Aissata joni ko an tan tinnoto saabu enen rewɓe ken tampuɓe sa wonde e joom galle ma a ala konngol ko wiyete tan debbo ko booraɗo sa wonde jinnaɓe ma kalfuma jaaha ha jonta nadde hoɗande joom galle ma halfuma sa yeehi ha dañi besgu ma halfuma ne sa yeehi ni ha mawni tane en kadi kalfuma koye kalifadi tan mayeten ɗum noon seydi awam muñ ko muñal tan hankadi ko muñal tan baadi ne jaranimo hen wiide so ngal waɗani ne jaranimo konko o maaya walla an jalta galle ɗum ɗon fof jarani konko jibini biyiko min kam gummiɗo wuuro e wuuro mbeɗa ari mbeɗa ñaaguimo mbeɗa fetti omo fonno kam ittandema gueɗal ittandema kam gueɗal kono jaɓani ɓaadi ko noon hankadi yallah fewnu tan bisimilla moon mbani baron tampane e bolol wala min tampani so Allah bisimilla moon min tampani wallahi laabi dini muusi wallahi e ɗum noon Seydi Sall e ko ardi fof taw yimɓe wuuro fof ne calminma bandira fof ne celli worɓe e rewɓe kam fof ɓe calminma Kadja eɓe haala pulaar ne gonde konngol so koyngal leelani hoto hunduko leel ɗum waɗi ko jettor tan min joganima jettor mawɗo min joganima saabu no jogoɗa ɓinguel amen ngel ni eyyi min janna hay sinno ko minen joguinomo yummakko o wawa jogorademo noon ala ko manque ma guila woni cukalel tugosel haw mawni haw watti haqqille foof aɗa joguimo ɗum ɗon ko yettere Allah no fewi emin jettuma hen kadi no fewi eyyi kono andi kadi neɗɗo kadi ko neɗɗo tan eyyi tende yummakko ari ɗo arandemo nde mataw o jaɓani yaade ɗum ɗon noon metti kam no fewi tawi gonga metti kam kono kadi gandumi kadi e renduɓe hunde peccat e gandumi wonkomi wawa wadde wonkomi wawa ɗum kono mbimi min hooram ɓaali wayi noon wimi yaɓɓu koyeɗam mi ara ha ɗo somi ari ɗo henno ma en mbawi yewtidde no moƴƴi e hen mbo sikki sen jewtidi ma en nandir ma en pamodir eyyi ko yettere Allah no moƴƴi noon min jettuma ɗum tan woni koyeɗa men hannde ko ɗum nawtude mbo aɗa andi min so Allah jaaɓi inchallah min jibini takko kono ko an nehi takko kono mbo sikki tan takko min nanata ɗum ɗo ganduɗa e wona nafoore muɗum wona nafoore men enen foof eyyi hay sinno wonti an wonka anda hakkude ɗo jinnunandem ɗo on nomin mbaadi nomin gurduno yummakko ne andi holno min gurduno on ɗon mo jinmi rokkudemo ɗum nani mi ƴettata ɓiyam an jogotoɗa ɓiyam ni pewnanami ɗum ha feewa caggal Allah e nelaɗo muɗum mbeɗa yambonnano ɗum ɗo moƴƴani ɗum mi watta ɗum wonno koyɗa men hannde
mi nani haala ma Seydi Sy ko adi fof mbiyatmi on ko bisimilla mon galle Allah galle mon no jettirta kam ni ka Ablaye minne ko noon dottirtuma mi jettoru sabu neɗɗo jettoɗo ko foti no fittanu ni wi an tan joni kam mi ɓiyam nagganam ɗo o gollo ɗum ɗon mi ala jobdi mon te gila tottuɗon kam oɗo ɓiɗɗo takko on jeccitaki on cunnaki on mbaɗani haydara te takko ne wona ɓiɗɗo belɗo jogade belɗo wondude takko mi nanguirani ɗum gollotoɗo de nanguirmomo ko ɓiɗɗo mo jibinmi sabu mi kanko tan e tanam oɗo goni dow rugi min woni galle o noon kono ko oɗo jogui alhaali galle o foof te konko e takko elle funeɓe kono noon min jinmi ko janggo e jaam ko ɓiɗɗo debbo ko deseteɗo boyi juutdi ko deseteɗo sa yi tan ñanden yummiraɗo o ari gantinmi no mbiɗa ni tan renduɓe feccata an jibini kono ko min nehi finde suba ko goto tan mi tinani mi matani tan yummakko ara wiya bamma ko yomi aranmo ɓeɗe nawamo ko deseteɗo ɗum ɗon ne desi rabbidde e yam seeɗa te cukalel so woni ema duuɓe kitali alay saago ma kebla ɗum ha feewa jaada e mum ha yetto jinnamo ande oɗo kat ko ɓeeɗo gonduno kono ya tan gaddoyamo ɗum waɗi mbimomo joni yo ya o wima yo ya muñanam seeɗa hami paranamo te kadi so ɗum ɗon ɓenni min mbeɗa andi neɗɗo jibinta ɓiyum ne nanna ɗum ɗo ganduɗa ni ne loro ɗum walla taw ko mojjani e mum kono noon min sinno ko sagam muña seeɗa muñanamo ha ɓuura oɗo saaha saabu takko woni juudam woni koydam fof ko takko somi dañi hobɓe mi noddatamo ni so hobɓe naati galle so tawi mbeɗen nder konko bismoto konko waɗa fof somi ari somi ƴeewimo tan omo andi ko kaldan koye guite min kaldata ɗum ɗon weeɓani neɗɗo ne jibina biyum taw dañata ɗum e mum kono Allah waɗani kam takko min nanodirte ɓe mbi ɓiɗɗo to jibina fof yo wuur barkina hay goto anda kon mo nafata janggo takko eyi a weltanama Kadiata kadi mi nani kalɗa ko andi mi wino neɗɗo monimo jibinɗo ko kalɗa ɗo e makko minen makko wawat ɗum e makko min wawat ɗum e makko ko an waɗi ɗum e makko kono mboɗo yetta kadi rugi hono tane o eɗen gandi hay nden ndeysan so ari toon koye ɗamen waɗi wakasen ma ko way noon o addat comci ha keewa o wi ɗum ɗo fof ko rugi yom tottu sukaɓe wonɓe ɗo ɓe e mawɓe wonɓe ɗo ɓe fof ɗum ko yettere Allah an ko Allah rokkuma ɗum ayi neɗɗo ene wasa jibinde ɓuura jibinde en jimo jibinani dañi tampere mawde kono ande wonno Allah no laɓɓini ɓerde maɗa aɗa wawi jogade ɗum waɗi no Allah suratmo tan haɗa wawi wonde foof Allah jarama weltanama no fewi eyi baba bisimilla mon e galle Allah galle mon sinno ko sagam kadi wona ngal ɗo koyngal addata mon ɗo ko mbaɗanmi e wuuro he noon ko fodde wonde sabu sa dañi rende bande en kono garangal ma hande ngal angal welimi ngal welanimi sabu sinno ko sagam takko miñam wona ni yarata kadi enen ɓe fof eɗen gandi mariage forcé kam koko kewti baba sinno ko sago taw hande so mo umboɗo mo yaaha omo resoye taw ko beelam mo yadata taw ko weltare taw aɗa welti mbiɗa welti omo welti kono ɓeyda woni kilifa makko koye haala ma tan wawi rewde ko konngol ma kanko ko tan foti wiide gonga ni ina muusi hokkede mo yiɗa saka noon duuɓi mabɓe ɗi no mbayi towodirde ni kono sago Allah sago ma min noon sa yi kaldirmi dani ala mo gandumi so wona takko gilaw naate oɗo galle a part ma miyam oɗo mi yiyani miñiraɗo mi yiyani mawniraɗo ko kanko woni miñam
ko kanko woni sekilam ko kanko woni jaajiɗam ɗum noon ala ko mbawmi hen wadde sinno ko doole mi wawa foɗodirde e ma saabu ko an woni jihnaɗo makko kono noon ñagorimami saabu Allah rek so jeehi ha on jottoyima kadi ƴeewe tan no ɓuuri fewide mbaɗon ɗum yo Allah wallu oɗo yummakko woni bajjam bajjo goto debbo Allah hokkunokam woni yummakko konkone o yeehi mi yiyani konkone nemomo ha Allah waddi kam takko yelam ari ɗo weeli ha maayi koɓe funeɓe ha saha ari a andata jeeyaɗo e galle emo jeeya kay galle aɗa andi ɗum ɗon hande oɗo jamono weeɓani noon Allah jarama on jarama mi weltima no fewi mi weltima noon aduna ko meer ko noon enen dendi koye amen a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof telfin numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no